bandiraaɓe assalamu aleykum. Maaleykum salam. Mi annda so on tini walla on tinaani, jinmi ko yontin paamon ngandon ɓural naati leydi ndi, naati afrique, naati aduna o. Hollum ɗum wiyete ko Holy Vision TV. Matten hakkillaji moɗon ko ɓural mon e ɓamtare mon e nafoore mon e nder Holy Vision TV. Tawete koye chaîne YouTube. Chaîne YouTube tawete. So ɗon jiɗi ɓural mon e ɓamtare mon mbaɗe abonné no poɗɗo wonde. Holy Vision TV tawete ko abo ne. Tawete ko YouTube. Tawete ko to YouTube. Eyi, sa naati Holy Vision TV. TV. En rokka pinal, en rokka gandal, ene rutina, ene jettina, ene hulbina aussi. Walla. Ene liggottoɗo e galle Abou Thiam. Holno wiyete? Birom. Hol gonɗo toon on wiyete? Galle Abou Thiam. Hol jogiiɗo ɗum on wiyete? Birom Alassane Ba. Birom Alassane Ba. Kanko jogii ɗum wadde njehe toon mbaɗon kilke ko kilkilteɗo naaton heen njiyon ko waɗi maana, njiyon ko waɗi fayide, pittaali mon mbeyto mbimi dogane toon koy ko lewru faandu wiya koye mois de numéro makko téléphone octobre nan ɗo ko oɗo film o noon so Allahu lamdi jibi mo jiyaton ɗo o mo fuɗɗi wadde ɗo alasma o mois de octobre mon jeeɓ ɗum yonko Allah Vision TV. Vision TV adi ni ko inde nde ene weli wallahi mbiɗon jogi ɗum ko birom Alassane Ba. Birom Alassane Ba wallahi Allah Abou Thiam tawate ton bandiraɓe sehilaɓe jogay artistaji ni tawe ton ndoge yontaɓe ne tawe ton sactima guila on gataka eske ndoge ndogane Holy Vision TV ndogane Vision.